On calminama ko Abdourahim wonɗo en mbayri wadde vidéo nde winɗen commentaire uji jiiɗen biseɗo Mamadou Diallo o wi on calminama ko woni e jaam fof ya taw ko onon ɓuri min mbayri yiide bindande so ene sella tan ko jaam ko yewnude on tan on jarama e on saha min jiiɗi wadde vidéo comme no janggo e mum ni min mbima min mbaɗ vidéo Allah waɗi min keɓani ɗum noon min batti on vidéo hande e wondude e yafnade on jarama. Let's get started. Bismillah mon e nder Pular English. You welcome in Pular English. On calminama so tawi ka koɗo tinno waɗa abonné mbaɗa activer cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde mbaɗa j'aime woto jejjite wadde partager bandiraɓe. Hello, who is this? Allo, holi o? Hi, Alpha. It's me, Seku. Mbaɗɗa Alpha? Ko min Seku. Seku, why are you calling so early? Seku, ko waɗi appel ma o woni law no feewi? I apologize. What time is it? Mbiɗe ñaagi yaafuya. Hol waktu jonɗo? It's 3 o'clock in the night here in Tokyo. Ko 3 heures jamma ɗo e Tokyo. I'm so sorry. Here in Senegal, it's already 4 in the afternoon. Yaafo kam no feewi. Ɗo e Senegal hankadi ko e 4 heures gonɗo e nder kikiiɗe. On jarama no feewi e jebgol bandiraɓe woto jejjite wadde partager abonné aimé so wonko jiɗɗa namdade waɗ commentaire yo en jewdir ñanonde bye.